Bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe a yaw Pindi TV min calmini on min juurima on min calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo gonɗon ene gonirɗon yo jaam e kisal Allah wone mon siki ala min garti e welede Allah oɗo talata kala ko tufde mon nde ganduɗa ko lewlawal communication nde ganduɗa omo ganduɗa ko Abou Samba Diop ne heewi joɗade ɗo huccudira mo ganduɗa ko mawɗo Abou Gaye filande mon nde ɗo yawtere nde ganduɗa ko Fatam Lamire nde ganduɗa oɗon cuuɓi oɗon mbaɗi ɗum e ɓerɗe mon yewtere nde ganduɗa ko yetede lewlawal communication hande kadi min garti e welede Allah en garti huccudirde e goto mo ganduɗa ko jaale mawɗe jeeyaɗo e fedde lewlawal communication so tawi en mbi lewlawal communication noon en calminto mo ganduɗa ko Hamme Amadou Ly calminen ko wayno Ousmane Makali omo ganduɗa ko Abou Sy gorko mo Dubangue Abou Sy deftere en calmini mo ganduɗa ko Baba Hammad Thiam hay omo ganduɗa ko Allahji Abou Ndiaye mo Medina Gounass en calmini également mo ganduɗa ko kanko tigui woni mo kuccodirɗen ɗo Abou Gaye mawɗo Abou Gaye ko adi nadde men e yewtere nde min gaccuma calmina bandiraɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV. A jarama ceerno Ndim mi salmitimama mi wi kadi mba e ko denduɗen salminde dendagal yeeɓiyankoɓe e donade bandiraɓeɓe kala wonande ruttiɓe e ruttaraɓe ɓe e kadi e ñaganade dendagal bandiraɓe julɓe ɗo goni kala nde Allah waɗanta ɗumen jaam ƴettude calminali men kofnali men e hesɗirinde almudagal meɗen e ceerno meɗen ceerno Mouhamadou El Madani eɗen mbiya yo Allah junno gurdam makko nde tawno gurdam makko no heewi nafoore e rendo ngo ceerno Madani ko ceerno mo gandanɗa hoore maɗa tiiɗaɗo kala innama aade ko mbawɗa wonde mo famɗinta hay goto kala mo gandanɗa hoore maɗa a yimo lawol gotol a jogata jarabi yiide mo ɗimmol yiide mo tataɓol e nayaɓol nde tawno ko neɗɗo mo gandanɗa hono guittanɗo moni kala gueɗal ɗum noon eɗen calminamo kanko ceerno Madani e dendagal galle o kala ko noon calminirten hono ceerno Habibou Tall mo ganduɗa hoore maɗa kañumne kadi ko battorɗen kettotoɗo yewtere nde tigui rigui ko hono noon Oumar Ndiaye Sall mo ganduɗa hoore maɗa ko adjoint maire mo Doɗel hande o koye conseiller ji technique ceerno Madani Jeeya ko hono noon calminirten waɓe no Aliou Ba en Housseyni Ly en e almaddaji galle ceerno ɗi ko wayno Oumar Ba en wondude Moussa Gangue en Imam Abdoul Diallo en kamɓe foof eɗen denda e mabɓe bismago nde ɗo yewtere ko wayno Samba Diop en e jogui denɗi men goto nanɗon mbiyatamo ɓi Birgueje ganduɗa hoore maɗa ko Oumar Diaw o wiyete aɗa andi Birgueje noon nde tawno ko histoire goɗɗo ɗum mami arto e hen ko lancement tan yo andu kam mami aro e makko kanko Oumar Diaw o ɗum noon en calmini technicien o hande o kanko woni technicien woni monteur mataw woni Ali Fall eɗen beltanomo no fewi e darde makko timmude e ko fati e Pindi TV nonne kadi calminirten hono musidɗo meɗen Djiby Dieng gonɗo e ɗangal toon to ciiɗi meɗen Kanil eɗen mbiya yo yettinan en duwaw meɗen e bandiraɓe ustiɓe toon ɓe ko hono noon ne jaatigui meɗen Kanil hono Mariame Soyel wondude Oumoulam mo ganduɗa hoore maɗa ko garɗo toon e jillu kamɓe foof eɗen calminaɓe eɗen beltanoɓe Mouhamed a jarama mawɗo Abou Gaye no mbiruɗa ni en calmini dendagal usratul Oumariya kamɓe kala e kuuɓal min ɗon gallo mi salmini ceerno Aliou Seyni Ly min ko kanko woni sehilam somi ari somi yiiɗi yiide ceerno tan ko kanko mbaɗen feere mbatami ceerno law ɗum noon en calminimo kanko ceerno Aliou Seyni Ly en calmini galle o fof no mbiruɗa ni ceerno walla mawɗo Abou Gaye ko adi ko foof ɓen naat e toɓɓe men yewtere hande noon men puɗɗoro eɗen gandi hanki o le président de la république kanko hoorejo leydi ndi Diomaye toon to SICAD Diamniadio o ardinomo yewtere conférence tawi ko kolol gadunol ngol ganduɗa o ardimo ɗum yoytuno koye conférence ko fattuno e administration kamɓe manager public en ƴewtade to banggue wawde sappitade e ƴewtade administration Sénégal no yarata wawde sappitade ɗum wawde ɓuccude ɗum ha wawa kadi wonde ko ganduɗa ɗum ɗo ma yaadu e taɓal no aduna o yarata ni en jii wodi haalulaji ɗi o haali hen wodi goytali ɗi ganduɗa o woytima ɗum holno jiiruɗa hanki haala président haala makko kaw haali ko yettuno e on conférence mo ganduɗa hanki o ardima ɗum eyyi Mouhamed Ndim Allah jarama a jarama
ko wiide han conférence mo président ardi hanki o e ko ɗum hunde fonde wonde e kala saha wonande gardiɗo tawa aɗa wawa yewtidde eɓe gardiɗaɓe aɗa wawa kadi yewtande ɗumen ko gardiɗa ko hono sifori heddi ko président o haali gonga woni gonga mo haali o wonko ɓe lowno e hakkillaji yimɓe wonko ɓe lowno e ɓerɗe yimɓe ɗamaw kewɗo woodino kono hande o ene wayno ɗamaw o kala ɗamininoɗo kam ɗo henna e hitande duuɓi 5 yoɓe ganduma ɓurɗon holko woni ɗum eɗen gandi premier ministre makko wonde haali wi wonde leydi ɓamtorta ko e nder duuɓi 5 ko kañumen kalno mbi wonde so tawi garima han ko rak leydi ndi ɓamto kala mo gandanɗa hoore maɗa jiɗɗo fof no wawi ɓuftade pétrole no wawi hutorade gaz ew ɗum ko kañum wino so tawi min keeɓi tan ko rak ruttitima wi wonde leydi wawa gasde pewal muɗum e ɓamtade muɗum e nder mandat goto firti ko on kam fuɗɗima campagne muɗum pour 2e mandat guila nden e kanko Bassirou Diomaye Faye o ruttitima o ari hanki o wi wonde leydi ndi ɗo yarata hande ɗo koɓe jinno ko ɓe mbawa ɗum wadde sababu nde ngaalu wasde wodde donc ɗum en ngala hen commentaire uji ko kanko haali kamɓe kalno somin gari mamin mbaɗ ko kamɓe duttiti ɓe garti ɓe mbi wonde min mbawa sabu min galana ɗum ala wona ɓe mbawa kay wona ko ɓe galana ɗum mo ala ko wawi ñawdirde feere muɗum kay fiti ko wawa tawi ala ko joga ɓe yiidemo wonde ko ala koɓe tawi ɗo to banggue sa ƴeewi état des finances wonande leydi ndi kono kay mataw ha joni hollin mécanisation ji hol peeje ɗe mbaɗata beele wawde maçon kay haade mum wawde maade taw ko ma yiye brique hade brique wodde ko ma jiiya ciment jiiya ceenal jiiya kaaƴi jiiya jamɗe ɗum ɗon wawa yiileyede nden maçon wawata wodde ɗum ɗon ne wawi yiileyede so tawi ɗum wodani kay maçon wodani est ce que kono ɗum beele wawa yiilede ko kanko haali mi anda wawde yiilede yo wasde wawde yiilede yo min mi yettaki e feere haw holno waɗete ko kanko haali defteten koye haala mabɓe ko kamɓe kalno ko kamɓe kalti ko heddi kono ko Sénégal naɓe ñawata ɓe ko kala keppannoɗo mbimi ɗo henne e duuɓi 5 yo jokku sabbade sabu wona ko gasat ɗo e duuɓi 5 ah bon cikkuɗa ala mi sikkani kay mi yanani ɗo kay e kono holno jiiruɗa kadi no haaldi wonande noɓe tawri ni to banggue administration eɗen gandi ko caɗele ɗe ɓe ganduɗa kono o haali wonde alay saago ɓe ɓeyda jaɓɓal wadde ɗum modernisé na surtout hande kesagal to banggue karalle kese ɗe ko wayno aɗa andi kesam hesamago gulle hengu ngu karalle kese gulle heeɗe ɗe ko hakkillaji mbaɗi ɗum ko joomen hakkillaji en ko ɓen ɓe tawi ɗo sinno tawno ɓeɓe tawno ɗo joomen hakkillaji en joguiɓe humpito koɓe mbiyata expérience ko joguiɓe ɗum ɓe tawi ɗumen ɗo ɓe jaaɓi gollodirde e muɗumen ɗeɗo caɗele keɓata kono holno jiiruɗa wonande ñawande nde o haali bonnere nde ɓe tawi ɗo nde otoji coodaɗi ɗi wonande kaalisaji baɗirnoɗi nder mbeɗa sikkata ko ɗoɓe jarata ɗo ɓe bonnay bon no foti laabi président ɗanni e avion lawol fo aɗa andi ko jaɗɗo ko bonnere walla ƴeewoyde ko addana leydi ndi haalama seeɗa kala hen lawol aɗa andi ko artanta ɓesgu Sénégal naaɓe mi anda an ko artantuma ko artantami min kérosène mo président hutorto wona ko ngaluji meɗen e kono président ɗanni ko enen ƴeewa koko dilande o ɓami ɗannade no fattan mbimam ko no foti laabi o ɗanni a anda o yeehi laabi kewɗi laabi kewɗi o yeehi tuggude ko ɓami yaade ko fewde ñallagal hande a meeɗi nande président yeehi artiri naggam kay mawɗo Abou holɗum président de la république mawɗo galle pindo e galle mum ummima dawi mi wiyanima o dawade an ɗaminoɗa ko oɗo so yeehi mo jettanani ko ganduɗa ko ma naf galle o wiyani o dawani min kay mboɗo ɗamini jaali makko woodi par ce que jaali makko to Arabie Saoudite waɗoyde renégocier contrat ji e ko wayno wona ko kamɓe dartinno eyyi foy waadi noon foy waadi woni ko mbimami ko ay so tawi a ari e galle a tawi hen yimɓe hoto yetto han mbiya aɗa burla aɗa ƴeewa suudu wortu ala salmin joom galle en ɓe jewtida e mabɓe puntodira e mabɓe ɗahodira e mabɓe ha ganduɗa holko woni e nder galle o kono so tawi a ari a wi aɗa burla joomen galle en walla aɗa yaltina ɗumen galle soɓe goppidima e hoore maɗa anda hol coktirgal coktowal kala baafal ko ɗum woni ko mbi ko mi wiyani o ɗannaki mi wiyani ɗanle makko ngala nafoore kono mbima wonde ko mi yiyani hol nde o meeɗi yaade o arti ha wiya wonde président addi naggam e ɗalngal muɗum sabba naggam
président de yahata adande yaada hano e hay goto ko kañum tan yahatno e jubbol muɗum e sohnaji muɗum watti yaade kam joni ene nawa délégation ngaji kono noon délégation ngaji ɗi wo nawata ɗi koɓe jahata ko en nanani taw accord aji ɗiɓe ciñodira walla en nanani taw holko ɓe guitti caggal leydi ɓe gartiranen en nanani min de mi nanani mi anda noon goɗɗo mi nanani mi yiyani mi tinani wadde noon so tawi wiyama wonde président ko ɗannoto ko ngaalu kewgu ngaalugu holto ummi koye boñuji leydi ndi joni kay komi namdiɗo ngaalu ngu ɓe mbiyata wonde leydi ndi ala ngaalu ngu ɓe kutorto ngu hande o holto ummi premier ministre holto ko jogui ko holto ummi koye boñuji leydi ndi koye boñuji leydi ndi joni ɓe mbiya wonde ngaalu ala non ngaalu ala ndim wawde dañde kopleje ngaalu ngu ganduɗa ndim ena wawa safrande en caɗele men ɗe ganduɗa ko yogoye won certaine koɓe jiiɗi wadde mi wondi ndim an ɗo jooɗiɗa ɗo sa tottama ɗo 1 milliard tan vup ma ñaam hen 5 million tawa anda no yaari holko waɗa ɗum ko joomum wasde heblanade milliard o sa heblanaki hunde so tawi ari e maɗa wonantuma ko bettere te a gollata ko hen haydara ko poɗɗa wadde ko ay nde ɗo hitande haydara ala ko ɓe mbaɗi taw ndeɗo mawɗo abou anne hoto yi noon hay abbere ala premier ministre ma no ummi heccanki Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ana fewnditi gondigal men jihlagal hakkude leydi Sénégal e Mauritanie ene yewtide patronaji en mbiya haydara waɗani fattanmi haalama mawɗo abou hol relation ngaji gonɗi hakkude leydi Mauritanie e leydi non mais won golle ko ganduɗa hol accord aji gonɗi ɗon ɓurɗi mantinde kono jewten poti waɗede hakkude men e Mauritanie puisque wonko ndenduɗen ken mbawa seer oɗo ndim hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie accord aji tiɗɗi nani ɗon e nder ɗiɗon accord aji mbima wonde ko ɗon o tawi ɗumen haydara hay abbere hay virgule ala ko ɓeydi hen kono ñaami lacciri ko laalude hay virgule mbimami ala ko ɓeydi hen haalnam holko ɓeydi o haali hon ko affaire awongo ɗum ko ɗon wonno mais caɗele ne gonno hen holɗen caɗele hakkude licence uji de presse caɗele ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe men ɓe ganduɗa ko awoɓe nangueteɓe to ɗum ɗon kay alay saago ma yewtude mawɗo caɗele holno mbayi hakkude gujjo diplomatie hakkude Sénégal e Mauritanie kay ko ma yewtude hakkude gujjo e joom ngaalu joguiɗa ko ngaalu ma min komi gujjowo nde pewni himɓe ngaalu ma fof komi gujjowo e beele ɗum fota yewte noon nde coyniɗa kam fof ma wi gujjo sa fewnima sa heeɓidima naggat ɗum woni ko mbiyata wonde caɗele gonɗe ɗon ɗe caɗele ɗe goni koye fannuji ɗiɗi non mais attention te ko fannu goto caɗele ɗe ɓuuri wonde woni secteur pes o mais gaz on secteur pes o horta gaz on beele fotani yewtede gaz mo ndenduɗa e Mauritanie o gaz ko ndenduɗa e Mauritanie ko mo ndenduɗa e Mauritanie o fotani yewtide ɗum e Mauritanie fattanmi haalama seeɗa ndima ay so tawi a namdima heɗoto bisimilla ko ndenduɗa e Mauritanie o ko gaz o ɓe tawi ko ene fecca feccere rewde lawol leyɗele ɗiɗɗe kala hen ɓe gari kamɓe mbi ko woni renégociation des contrats hay ko way noon e ko way noon wona noon kay ɓe poti wadde so ɓe gari kay nde ɓe gari nde mbima wonde gaz o ɓe tawi ko ene fecca leyɗele ɗiɗɗe kala hen leydi ene yiiti hoore muɗum ɓe tawi ko pont o ene waɗa ha 70% ene heddi 30%. e bel ɗum kamɓe soɓe gari nde hannde ɓe keɓi pouvoir eɓe jogui pouvoir wawde yewtidde Mauritanie wawde waylude ɗum e pourcent ko ɗum woni ko nannoɗen so tawi ɓe gacciri noon yettere Allah fattat mi haalanma seeɗa ha ɓuura labde e heɗotoɓe en ɓe bisimilla mbimam wonde probléme ɓurɗo wonde hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie to banggue accord aji ɗiɓe gullata ɗi accord de pêche ko pêche o pêche o so tawi leydi Mauritanie wi Sénégal mi rokkima 500 licence ko dokkal 500 licence 500 licence ɗi leydi Sénégal ƴetti fawi ɗum e juuɗe awoɓe awoɓe e fannu ganni awoɓe e kesam hesamago eko nandi hen keeɓi 500 licence o pecci ɗum e koye muɗumen joni noon joguiɗen ko ujunere gawowo temedde jeeyoɓe ko rewɓe lawol temedde ɗiɗo woɗɓe nanto ɓen ko wujjoɓe ɓen so gujjo holno mbaɗante goppe ko ɓen goni caɗele ɗe ko tottaɗen ko en kaɗata hen toujours jiiɗa hen ko ɓurtinde hay tottaɓe licence uji pes uji ɗi ɓe tottira licence uji pes uji ɗi ɓe mbiyaɗa wonde ko oɗo sakit mo peɗeli tati gawrata peɗeli nayyi aɗa awra ɗum peɗeli joyyi aɗa awra ɗum
kono a yamiraka ya ƴettu sakir mo feɗendu wotour mbiya aɗa awra ɗum ene waɗi kadi saha poɗɗo awede non hami ara toon taw hami haalama taw fannu no awreteni sakir mo feɗendu wotour o mbiyaɗa ko hata awru ɗum joni noon an so tawi a wujjitima tottaɗa ya awru ko sakir mo peɗeli ɗiɗi a nattini e nder hen sakir mo feɗendu wotour so tawi ɓe jiiti ɗum holno ɓe mbaɗata nanguma ɓe nanguete ɗum woni caɗele ɗe kono wona wasde nanodirde wona wasde gollede ha jaam daña ha pamodiral daña hakkude leyɗele ɗiɗɗe to banggue diplomatie o diplomatie leydi Sénégal hakkude muɗum e leydi Mauritanie ene marche très bien saabu ambassade Mauritanie nanɗo consulat muɗum nanɗo ambassade Sénégal nana Mauritanie consulat muɗum nana toon ɓiɓɓe muɗumen nan toon no ɓiɓɓe Mauritanie naɓe goniri ɗo ni wadde ɗon ala saɗede to banggue gaz o to banggue pétrole ko ndenduɗen koɓe tawi ko ene fecca e ɗum ɗo ko kamɓe goni winoɓe premier ministre meɗen kañum wino wonde président Macky Sall ƴetti gaz Sénégal e pétrole muɗum totti ɗum Mauritanie fotani wonde 50% fotani wonde ko kamɓe mbino noon joni noon so tawi ɓe mbaɗoya renégocier holko ɓe mbaɗata renégocier wiide Mauritanie naɓe 50% mo totta ɗon o ala on kandani en joni ƴetti 40% ni ɗum koy ko musiba walla cikkuɗa ɓe gara ɓe mbiya wonde Sénégal joguino hen ko 50% joni minen min ƴetta 55% onon nawon 50 non min ƴetta 45% onon nawon 55% ko ɗum woni négociation o ɗum waɗata ha darga daro joni mawrabou en jonnima e nden toɓɓere no mbiruɗa ni en jaltan nden toɓɓere en kalat hannde talata hannde o eɗen gandi ko hannde ma waɗe convoqué mo ganduɗa ko Farba Ngom waɗanoma convoqué e hannde kihiɗo toon to assemblée nationale commission ad hoc kay wannoma convoqué beele heɗademo kanko mo ganduɗa ko honorable député maire des Agnam Farba Ngom ko adi koɓe natay noɓe mbiyata ni ittude wutti makko hormo ko mbiyata ko immunité parlementaire donc anne yiyandema e par rapport ha joni e gueɗe Farba Ngom nana no mbiyata ni taaɓe ɗe nana ɓeydo en jiiɓe ganduɗa ni ko hande ko artuɓe jeeyede pôle makko d'avocat ji wawde waddemo défendre ko eno Babacar Gaye mbiɗo mo ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum injustice ko fenade takkande nde ganduɗa ne fawa e dow keji Farba Ngom min de mbaɗa andi hayso ɓe gaddi ɗo e 60 ujunere avocat pour yo défendre Farba Ngom hay goto wawa hadde Farba lefol muɗum hurumgol hay goto wawa hadde ɗum iwde no ɓe diwri Barthélémy Dias ni no ɓe ɓordi ɗum ni Farba ko ɗon tan rewata saabu ko projet woni ɗon immunité parlementaire Farba Ngom enquête Farba Ngom jugement Farba Ngom ko projet a jeeya koye projet mabɓe jeeya koye projet mabɓe aɗa andi ɓe mbima wonde kamɓe ɓe garno ko wiide wonde le projet joni wonti ko le procès ah bon projet o wonti ko projet ko ɗum woni koɓe mbino yimɓe ɓe gaddi projet ɓe jooɗima lebbi 4 5 ɓe kollani yimɓe holko woni projet joni noon ɓe gone hollude yimɓe ɓe holko woni projet mabɓe ko nangude kala mo gandanɗa hoore ma ka kal halde jeenode e parti APR yenane so tawi won teddugal ngal joguinoɗa koɓe ɓoroɓe ɗum ha laaɓa ceer ɗum woni koɓe jahata ɗo henna ko hay so ɓe gaddi mbimami ujunere avocat wawa hadde ɓe wadde koɓe jiiɗi wadde ko adade holko wadde mais gonɗen koye pays de droit all droit gonɗen koye pays de droit mawɗo Abou pays de droit ko premier ministre jooɗade wiya wonde ko min yamirta nanggue kaari nanngol e ɗum ɗum woni ko mbiyeten toujours beele ɗum ɗon wona haala politique tan min haala politique haala politique nde o haalata ɗum nde o wi ko min en tant que premier ministre bon o wiyani en fattanmi haalama seeɗa ay sinno o wino wonde ko en tant que min président du parti nanngam so wi noon yimɓe mbiya ko haala politique e kono nden nde o woni e campagne beele yimɓeɓe mbawa yiide yimɓeɓe mbawa yiide par ce que yimɓeɓe mbawa yiide par ce que o ƴetti ko wutti premier ministre o
ko on o suddi o fawi e dow wutte ala nde kan on wutte beele wona ko nde o yanno min comme premier ministre so tawi mi yamiri ministre de la justice walla ministre de l'intérieur wadde hunde nde o ari Dakar nde o ari Dakar o haali kono karo ka haala ko haalnoto Agnam beele jirta ɗum ko ɗum haala politique tan wonno ay haala kalaka Agnam ka kan haala Matam ko kan haala ɗo henna kan haala e nder palais de justice mo leydi Sénégal. mais mawɗo Abou par rapport e ko mbiɗa ko mais eɗen gandi pôle oɗo pôle mo ganduɗa ko pôle financier judiciaire oɗo mo ganduɗa ko kay waɗata convoqué Farba Ngom eɗen gandi ko magistrat ji won toon ndeka darna oɗo pôle o darna ko ñande 7 lewru septembre ko abbi e nogas e jeeɗiɗo magistrat nan toon ɓe ganduɗa ko wodɓe ko kañumen jooɗanto toon kañumen gonanto toon ɓesguji ɗi ma mbat golle mumen no poti ni yarude beele cikkuɗen hande ma ɓen ɓe ganduɗa ko politicien ji mbatɓe instrumentalisé haaɓe mbaɗa ɓen ko jiiɗi ko tawi ɓe tello laabi mabɓe ko wondeɓe walla statut ji ɗi ɓe jogui ko bittata ko e nder leydi Sénégal to banggue sériyaji leydi Sénégal ko nanata hen ko a meeɗi nande hen ɗo président de la république walla ɗo premier ministre wi wonde min ko min rokkata ena anda kay ko kañum rokkata ena anda kono a meeɗa nande goto e mabɓe haali wiide wonde ko min yamirta ministre de la justice par ce que ko neɗɗo politique ko min yamirtamo nangu kaari walla rewe kaari walla wadni kaari somi wimo o suusa salade ministre de l'intérieur ko min suɓoto ɗum mi totte président de la république tabitina a meeɗi nande ɗum e premier ministre e laamuji ɓennuɗi walla hay sono ni wona laamuji Sénégal mais Macky Sall wonko haalno kañum holɗum o yata won dossier ɗi ganduɗa ko min waɗata hen o wiyani de ko min yamirta eyyi kono o wi ko won dossier ɗi ganduɗa so gari ha paari kanko yaɓɓata ay haala ka yoka laaɓ aɗa andi Macky haaleni ɗum kadi no mbimi haala ka yoka laaɓ Macky wima wonde ko won dossier ji ko min fawi hen fologam ɗum ene anda o wi noon kono Macky wiyanima wonde min ko min wiyata ministre de l'intérieur walla ministre de la justice wat naggam walla wat naggam mais Ismaïla Madior Fall wonde haal ɗum holɗum Ismaïla Madior Fall wonde o invité ɗo e télé goto o holliti won certaine gueɗe so tawi mbaɗi ko kanko waɗata introduire o oɗo mbaɗane kam mo poursuivre Ismaïla Madior Fall heɗomi haalama seeɗa mbimi mi wiyanima goɗɗo haalande kono mbimami ko meta a meeɗi nande kanko o haali Ismaïla Madior non mbima ko président de la république walla premier ministre bawɗo wonde fo so Sénégal so caggal Sénégal meta a meeɗi nande goto e muɗumen wima wonde ko min yamirta kaari nanggu kaari woppu kaari meta a meeɗi ɗum nande jaabowol muɗum hen ko mi meeɗi nande walla ala mi meeɗa nande kono hoto wiyam kay kaari wino ni ala min mi namdaki mi heddiɓe ala ɗon jimmi ko yawat conjugué ni on sahande Ismaïla Madior Fall wonno ɗo ko kañum wonno ministre de la justice Ismaïla Madior Fall kañum wonno ministre de la justice wona o wi wonde ko président wiyata ala o wi ko kanko hoore makko hen sahaji emo jooɗo en tant que kanko ministre o wiya oɗo waɗanamo poursuivre o wi walla oɗo ko poɗɗo waɗede poursuivre kanko ministre de la justice wona kanko heedi hen a faami walla kanko o haalda yogay hen e ɓen ɓe ganduɗa kañumen hande ɓe o golloto mbiya kaalide yini ko jinmi ko paama Ismaïla Madior o haali ɗum jinmi ko paama metama heddiɓe ɓe pamba sen jibde heɗotoɓe men ɓe mi wiyanima goɗɗo wiyani de kono min mbimami cuɓanimami ko yimɓe ɗiɗo e kala laamu mbawgu wonde mbimami ko président de la république e premier ministre mi wiyanima ministre goɗɗo mi wiyanima DG goɗɗo mi wiyanima député goɗɗo mbimami ko ɓeeɗo ɗiɗo meta a meeɗi nande goto e muɗumen ko faati e gueɗe sariya a famde ene wiya wonde ko min rokkata hen yamirode a nanani mais mawɗo Abou ɗum hayso tawi jomum eɗen gandi leydi ndu no yarata ko annanani leydi ndi no yarata mawɗo Abou aɗa andi kan haala jabtoto ɗum kanko ko Macky yima ko won dossier min fawata hen fologam ɗum tan woni haala jabtogol ngol hoto majjin yimɓeɓe hoto majjin heɗotoɓeɓe min ko namdimami ko ka namdi ɗum mi wona min mbimami wonde ko ɓerdam ene ñawi hen ñawni ɓerdam hen ko mbimami hay sonnoɓe gaddi ujunere an woka haɗa ha koɓe jiiɗi wadde ko wadde ɗum ɓenna koko ɓennata ɓe namdorino majorité assemblée nationale ɓe mbi wonde ko pour ɓe mbawa liggade
won projet ji ɗiɓe jogoto won proposition ngaji loi ji ɗiɓe jogoto taw ko ɓamtoji leydi ndi so tawi ɓe ngala majorité ɓe mbawa liggade ɓe balle e majorité min ko jimi majorité moɓe ɗaɓɓanno o ko pop ko yoɓe keɓ majorité mo gandanɗa hoore ma kala baɗaɗo élire député mo 18 millions sénégalais ndendi mbaɗi ɗum élire député tawa goto e mabɓe ene wawi finde subaka goto wiya ɗum wonde a natti wonde député ko on majorité ɓe jiilotono ɓe dañi majorité mécanique on majorité ko on ɓe jiilotono ɓe dañi hande o kala moɓe belaka wona ha député kala moɓe jiiɗi nangude hande o ɓe nanggat saabu ko foti rewnede assemblée so tawi rewnama assemblée ko kamɓe goni hon ko kamɓe jooɗi hon ko ɗum tan tabitta kamɓe jogui doole majorité o doole ɗe ɓe jogui ɗe ko ɗen doole ɓe kutorto e ɓesgu sénégal naɓe ɓe goƴaka sénégal naɓe no ñamiri ɓe goƴaka no jardi ɓe goƴaka no koɗiri ɓe goƴaka no ɓornodi ɗum noon felore nde kala ɗo yaha ɗo arta jortoto koye dow hooreji leydi kono ɗon mawɗo abou aɗa andi Farba Ngom ko rapport scientifique joofi ɗum kadi yimɓe mbawa famde Farba Ngom woppu rapport scientifique mboɗomi yara woppanam rapport scientifique mboɗomi yara rapport scientifique rapport Ousmane Sonko ko kañum woni ko waɗi inculpé Farba Ngom mawɗo abou accan min mawɗo abou argay mbimi ko cour des comptes ana jogui rapport ko kañum totti le président de la république et ministre des finances et du budget waɗa certifié oɗo rapport ko rapport Ousmane Sonko mboɗomi ara ɗum peut être ko jugement ma peut être non ko jugement ma joni on rapport yaltini 125 milliards mbawen famde woodi hande hewɓe ɓe ganduɗa ndewi toon to pôle judiciaire financier ko ɓuuri hande 2 milliards e koɓe kaali wonde hande ɓe kepti ɗum beele Farba Ngom kañumne so ko neɗɗo ko citoyen c'est leydi ndi beele so noddama kañumne fota notade ko heddi ko peut être ko ɗum jugement ji goɗɗo fof mi haalanma gueɗel ko 99 dossier ko pôle judiciaire o fodde lebbi tati ko jooɗi e joni koɓe kesɗirini ɗum e joni ko jooɗi waɗi wilñito muɗum e nder 99 dossier ɓe waɗi ko 120 innam aade hande o wona noddaɓe de hande o nani nangga min mi anda hen hay goto an a anda hen hay goto goɗɗo baɗo no meɗen anda e ɓeɗon ɗiɗon dossier ji baɗaɗi enquêté e ɗiɗon dossier e ɓeɗon nanggaɓe hen ɓe hay goto meɗen anda tan ko Farba Ngom mo suwata o nanguede mo suwata o noddede mo suwata o ñawede mo suwata o namdede mo suwata o yindirede mo suwata o haaldede ko on goto woni ko nana kina wona hande o duuɓi wona tan e oɗo ɗuma koyno wona duuɓi ko inde Farba Ngom tan nana heɗo fatmi aranma e nder ɗum ɓe mbima wonde ko yawe 2 milliards 500 millions ɗi gandanɗa hoore ma e nder ɗiɗo 99 dossier 120 neɗɗo ɓe ɓe dañi hen milliard uji ɗiɗi pawɗi 2 millions mbiɗa Farba Ngom dossier muɗum ko 120 milliards non sentif haali ko 125 milliards 125 milliards 125 milliards ɗum ɗo ko Farba ala ko hen tan o tuuma kono firtani ko kanko ñaami ɗum walla ko hen o rewra e haaloɓe ɓe pop 99 piccal 99 e nder temedere kala mbaɗi ko Farba Ngom ko ñamɗo 125 milliards ɗi gonmi koye arandema ɗi puɗɗori mam koye milliard uji ɗiɗi e 105 millions ndewnuɗen hen 125 milliards ɗum ɗo 125 milliards o wona mbima wonde ko yo loskito waɗi mo gandanɗa hoore maɗa ko baɗɗo loskito muɗum ha heeɓi ujunere milliard ene woni e compte goto bancaire ko yaade tan wiya kaari ko an jeeyi ɗum ɗo jomum wiye teet adde joƴƴine ñaawe ujunere milliard hepte watte e caisse leydi hol hen ko ɓuuri wonde lawol hol hen ko ɓuuri hewde mboɗo sikki de ko ujunere milliard kam ɓuuri hewde ujunere milliard kay so tawi mbaɗa dañi ɗum mi haalta aɗani mbiman wonde so tawi woni aɗa yinno yaade Makka sa hawre nelaɗo sa wona malkisaɗo rutto kadna ɗon hijjore maɗa mawɗo Abou en jurnima e nden toɓɓere kono haade men yaltude nden toɓɓere en jii o saha fannu no ɓe mbaɗirta wonande ɓen ɓe ganduɗa ko politicien ji ni moltiɓe e oɗo alhaali mo ganduɗa ko Farba Ngom haaɓe mbaɗa ɗum ennisisé wonande wattude ɗum gueɗe leñol ko ɗum gueɗe fuutankagal e ko way noon beele ɗon ne yimɓeɓe pota rentade nde tawno ko wayni waɗi hande e leyɗele kewɗe ha pusgu waɗi toon wattude ɗum tan en jii même hanki
walla mbiyen heccanki yogay won quotidien ji wodi no bindiri ɗum ɗo e ɗum wawi addude ko yete ko pusgu walla filñitere yimɓe ɓe beele pota rentade no kaldata ni wattude ɗum gueɗe leñol e ko way noon beele ko fatuno e deƴƴal leydi ndi to banggue apaisement. holde ɗum fuɗɗi ko kaala ha dow ko holde fuɗɗi holde ɗum fuɗɗi holde fuɗɗi holɗum kaala he affaire leñamago ngu ala non min kalmi ko question mo ganduɗa namdimami koye oɗo quand même ɗiɗo haalaji ɗi ko hunde nde en ƴeewat holto fuɗɗi mi ruttete namdal ngal holto ɗum fuɗɗi ene reɓa ha yetti ɗo yetti hande ɗo fuɗɗi ko de Macky Sall ene woni premier ministre yehi ɗo e cérémonie goto affaire diine nde ari waɗi discours muɗum yi wonde min noon komi ɓinguel mon bandi moɗon nulaɗo e moɗon nulaɗo kadi ɗo jinmi nulede nulaɗo kadi ɗo gandanɗa hono somi nulama ɗon mbaɗa welto ɗon ko président de la république nuli kam on saaha ko Ablaye Wade oɗon ko ɓinguel moɗon bandi moɗon garɗo e moɗon o ko ɗum adduno konngol neɗɗo ko bandum konngol neɗɗo ko bandum ɓe mbaɗi ɗum véhiculé ɓe bonni konngol ngol ha boni ko nden fuɗɗi ɗum wona hande ari e hol wiyannoɓe neɗɗo ko bandum ɓe ko holi ɓen nde ummi e Macky Sall Ablaye Wade ko kañum dari en plein campagne wi onon Matam naaɓe won projet ji ɗi joganimi on so tawi woni mi gagnima élection ngaji ɗi so tawi on dokkanimi majorité Matam kala sancteji gonnoɗi Matam mami dartin Ablaye Wade ko wino ko ɓeyɗo mbaɗi ɗum exécuté nguɗo laamu jooɗi sancteji Ablaye Wade wino so tawi mi heɓani toon majorité komi gari howɗi ɗiɗon sancteji ɓeyɗo mbaɗi arrêté e rewi hen Macky ari laamima Sénégal naɓe ɗumini ɗum ɓe gaddi Aliou Sall holko ɓe mbiyani ɗum ɗo ha Macky itti ɗum holko ɓe mbiyani ɗo Cimbo kala jetteteɗo ɗo Sall hay oustaz Aliou Sall en ɓe batti wiide ko émission ngaji ɗi mbaɗata e téléji ɗi oustaz Aliou Sall en ko koreji Macky Sall en ɗum ene reɓa hajaka Macky Sall ha heeɓi pouvoir Ousmane Sonko ko kañum dari jooɗi wi onon mami haalan on hande mete oɗon gandi Macky Sall ɓuri ande e aduna o fof ko Casamance Macky Sall yiɗa Casamance yiɗa Casaseji ha tengti e Joola ha tengti e jettotoɗo Sané Sonko e ko nandi ɗum c'est pas une raison quand même ko yimɓe oɗo heɗomi haalama seeɗa ko kamɓe kalno so tawi ɓe duttitima hande o eɓe bonnita ko haalete hande ko yoɓe irro koɓe kalanno ko kamɓe ko musiba walla kanko o kalannoɗo no fatam jo waktu himen nana gasa walla kanko kalannoɗo e heɗotonoɓe mo wonɓe caggal makko ene poɓɓe ɓe mere ɓe gandano konngol ngol haalanno ɗo ngol ko musiba mere kamɓe ɓe gandano konngol ngol haalata ɗon ngol ene wawi jibinde firina mere ɓe gandano konngol ngol haalata ɗon ngol ene wawi jibinde musibaji ɗi dartata saka eɓe poɓɓanamo hen hello Ousmane on saaha kala ko haali ɓe poɓɓata Ousmane kala nde foɓɓana sikka mata ko haali koko moƴƴi mere kanko on saaha o andano ɗum ko bone eyyi kono enen kam celɗen nadde e ɗin jeux ji Ousmane fottami haalma sen ayi min de mi yaadani e kala ko fati e leñamako kala ganduɗomi ene andirimi ɗum min kala ko cikkumi ko ɗum woni gonga ko ɗum kalani ko ɗum défendromi ko are hakkillam so tawi eɗen kalda kala ko ɓulnimi mi yuppante jaɓa walla calloɗa mi wonda ko noon e fortudema ya jaab ko kalmi ko walla ya salo mawɗa Abou heddi ko ene wiye wonde ɗum ɗo ko ni walla ɗum ɗo ko na ay ko yahata ɗo henna ko ay ko wiyatno wellitare to banggue konngol wellitare to banggue miijo hakkille liberté d'expression ɗum koko natti e leydi ndi joni ko ɗon tan ɗon hokkam ɗon tan ɗon natirtumi paten koye liberté d'expression liberté de la presse ko way noon e ko way noon en ji kam hande
ko mbiɗa ko joni wellitare wawde haalde yiyande mum no leydi ndi yarata ni tawi noon neɗɗo kadi o tellahi lawol eno famiri ni e goƴƴaji ɗi o jogui e rendo ngo wawde yiide saqqaji ɗi e ko way noon tiiɗallaji wawde haalde ɗum hande en jii kam caɗele ɗe ganduɗa ko garanɗe yoga hen ko wayno Abdou Diallo chroniqueur toon to Sen TV yimɓe fo ene gandi darde mum vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa kañum ko daraniɗo no fewi rendo ngo en jii Oumar Sow mo mbaɗa ganduɗa convocama nane subaka en jii omo ganduɗa ko arɗo ñingue en ɓe kala ne wayno mbaɗama garde à vue que même omo ganduɗa ko Abdou Diallo kono en jii aussi hay to banggue presse o caɗele ɗe ganduɗa hande garani ɗumen to banggue yoga e won téléji ɗi ganduɗa hande to banggue ko wiyete ko éthique kañumen guuraki hay nokku kala hen ko jii ko ɗum woni ko kalat en jii quand même ɗum noon ko ɗum caɗele o saaha ndim ko an yirata téléji kala ko jiirata ko noon kaldata taw guuraki hay nokku an yirata guuraki min somi heeɗima mbaɗa wawi wiide koɓe wuuriɓe ala won téléji kay ɗi jiimi guuraki ɗum ko an hoore maɗa ñawore maɗa kono ko ñawɗa ko mete min ko ɗum ñawani ala goto fof yiyande mum gasi goto fof ñawore muɗum an aɗa wawi yiide wonde ɓe guuraki min mi yiira wonde koɓe wuuriɓe kamɓe eɓe gandi kamɓe média ji ɗi ɓe mbaɗi ciblé ɗiɗo média ji ceerɗe mabɓe e muɗumen ko laakara woni jañde muɗum ko ɗum kay mbimi ɗin ko wasi ɗumen wuurade addana ɗumen ɗe caɗele ɓeɗon mbima wonde ko laakara woni jañde muɗumen ɗoɓe goni ɗo hande tuggude koɓe jooɗi koye jon lebbi jeenayyi no foti organe uji de presse ɓe darni kewɗi darimo de kewɗi kesi darima ɗin cikkuɗa holmo gondi ɗin gondi koye mabɓe cikkuɗa ko ɓen guuraki ay wasde wuurade weeɓani wasde wuurade weeɓani ɗum ɗo ɓuranimi weeɓani haalde ɗum ɗon noon feeñi ha e kamɓe oɗo projet mo gandanɗa hoore maɗa hakkude cheikh uji ɗiɗi ɗi cheikh gonnoɗo ONAS e cheikh ministre haala muɗumen hakkude AGER e ARCOP ha joni nanɗon ɗiggani ko suspendano ɗon ko Sonko kañum dari e hakkude aduna wi wonde oɗo mo gandanɗa hoore maɗa ko tumanoɗo to banggue AGER wonande waylude wonɗin ɗumanaji artirde tottirde oɗo projet ji ɗiɗo en e accord aji ɗiɗo en ko nanodiraka waɗi ɗi wattinino waɗi mukuña Jean Michel Sonko dari hakkude aduna ummini junggo muɗum wi wonde haydara a waɗani aɗa laaɓi ceer on no wawi wiyande mi wonde kaari koye gonga ñawete ha joni koye Sonko gonda artaname namnam ko yeru tan gaddoy fim Sonko neɗɗo wawi yaltude ɗum ala ko mbawɗa haalde e aduna o hande ɗo ha darga daro tawa a rewani haala Sonko a wawa ko Allah rokkimo ɗum ko Allah rokkimo kala yonta garɗo ha darga daro mbiya kala yonta garɗo so tawi ko moƴƴere haalete so bonande haalete inde makko feeñata te inde makko ko feeñata e bonande ko ɓurata hewde ko feeñata e moƴƴere ko joni noon so tawi woni ɓeɗo gari nden ena kalanno nde o yahata waɗoɗi émission ngaji to Sen TV en 2STV en 2STV en nden o wiyani ɓe ni nden o wiyani yoɓe jagge nden o wiyani won koɓe wuuriɓe nden koye mabɓe wonduno par ce que omo sohlunoɓe mais ɗon est ce que ko Ousmane Sonko walla que ministre de la communication Aliou Sall parce que enen eɗen teski quand même guilo ari mawɗo Abou en jiyani kanko ministre kalfinaɗo to banggue communication yaade e téléji ɗi yaade 2SN TFM en arde ɗo e piɗi yaade e téléji goɗɗi télé fulɓe en ɗum ne jibini ko yiyete ko relation de cordialité en jiyani aide la presse o subvention ɗi mbaɗano fof koko daari ɗum ɗon beele ko premier ministre Ousmane Sonko walla ko kanko ministre Aliou Sall min de tuggude hande nanmi sinno mi nanano de mbaɗa wawi wiide ko ministre han yettaki dow kono ɗon ɗon nanmi premier ministre wi hankkadi kala ko waɗa e nder hen mbiyatmi kanko yamiri kadi heewi ko haalata ni o yahay journaliste uji e presse o kala ko waɗa ɗo mbimami ko kanko yamiri tawde tan ko kanko haali wonde ko min waɗata ko président de la république yamiri président de la république mo Sénégal naaɓe nomi mbimi 54% horoɓe jejjit 46% nana jooɗi ɓe jaadani e mabɓe a faami horoɓe jawɗumen 54% o ko Diomaye waɗi choisir yo won président de la république du Sénégal Diomaye suɓimo waɗimo premier ministre Diomaye yo andu responsabilité hande aduna o Sénégal naaɓe e nder aduna o ko kañum wona kanko leydi ndi so moƴƴi ko succès muɗum
leydi ndi so feewi ko martaba muɗum leydi ndi so tawi boni ko défaite makko ko ɗum woni ko foti défendade o wasa ƴewde ko weli neɗɗo goto o hoto ƴeew ko weli neɗɗo goto o ala yo ƴeew ko nafata sénégal naaɓe renduɓe sénégal foye kuuɓal renduɓe cuɓimoɓe yo ƴeew ko nafata ɗumen kono hoto ƴeew abadan ene wela neɗɗo goto a faami neɗɗo goto mo gandanɗa hoore maɗa kanko so tawi o wi wonde omo yoɓa diminna neɗɗo goto mo yoɓata diminna o wona ñamlunoɗo mo diminna neɗɗo goto mo wi omo yoɓa diminna o sinno ko sago muɗum ko kañum wonno ko kañum wonata président de la république wona kanko so woni président de la république yimɓe ne mbiya wonde ko grâce à kañum wona gonga so wonno sago muɗum ko kañum jooɗo hawɗon dañani sago muɗum noon woni ko pulaar wiyata ko moronki yimmo muynayta num kono kañum suuɓimo noon kadi hottampino hay suɓade wotere suɓaki mawɗo abou kañum mi meeɗa jabde ɗum mi heɓorani jabde ɗum ha darga daro so suɓotonomo kay yo won président de la république nde nangande sababu nde makko nanguira ha haali ko fotani haalde nde nangande lewru fawndu walla lebbi ɗiɗi lebbi tati kañum wonno secrétaire général parti mabɓe o waɗi ɗum limogé secrétariat général o itti ɗum o lomtini ɗon Ayib Daffé woni secrétaire général Allah waɗi kañum suɓama woni hoorejo leydi cikkuɗa ene jaɓa wona ga ene président de la république waɗa coiffé sénégal fof ruttito to un groupe de quelques personnes goto waɗa ɗum to coiffé omo jaɓa ɗum e ɗon ɗo gandanɗa hoore maɗa parti ɗo riwa o itta e poste makko mo joguino o riwa kay parti nde o laami ko nden o waɗi nden o signini wonde o signinani ko diwaɗo accan min signature o signinani ko diwaɗo signature président hande o sen ndewi ɗo tan président ko kañum bonni signature muɗum président kañum bonni signature muɗum bonni décret muɗum décret ji ɗi wanno signé fof premier ministre ittinimo ɗum ɗo sen e militaji ɗo waktuji ɗi jonata min en gandi waktuji ɗi koko gasi ha laaɓi mais mawɗo abou en mbawa gaynude yewtere nde tawi en kalani quand même ɗiɗo série de meurtre en jii wari o heewi heccanki ɗo ndeysan ko suka wartiɗo Grand Yoff ɗo en jii haade mum wartade windi ko ɓatake fewde jinnaɓe mum wawde harde oɗo aduna ɗam gurdam en jii ko kewi ko to commune mo Teskere e wurani Amali en jii haade hakkude cultivateur remoɓe aynaɓe en jii kungel warwaroji gono kewɗi toon ɗi en kalani kam ɗo e Dakar no jiiruɗa oɗo wari kadi no wayni hewde leydi ndi a woppi kadi baraɗo e stade Alassane Djigo mo Pikine effectivement hanki c'est à dire waɗi o ene heewi no feewi kono heddi ko hol waroɓe ɓe mete yimɓeɓe ƴewtidima waroɓe ɓe hol kañumen holko jeeyi sababu eɓe mbara holko jeeyi sababu eɓe mbarto mete ɗum ƴeewama drogue hande mo sukaɓeɓe kutorto o no feewi drogue o ene fakiri pakirgol ko ɗon tan wawi hadde te jomum guila suwa ƴettude omo andi ɗum ɗo ko ƴettanmi ɗo henne ko moƴƴani e yam omo andi somi ƴetti oɗo dose ko ɗum ɗo waɗa ham kono haɗatamo ƴettude donc ɗum ala ko yimɓe mbawi hen won gueɗal kadi won ko jinnaɓe jomumen ɓe koye muɗumen woni ɓiye mon jibinɗa so tawi a nehani ɗum nde poɗɗa neede ɗum nde ɓiye o ko kañum darto to wiya wonde ene nema ɓiɗɗo kañum darto to wiya ene nema ɗum ɗon no ko pulaar wiyata ko ɓakkere mahete ko gila ene woni heccere leggal ɓuccete koye keccitgol muɗum so yoodi sa wi aɗa ɓucca ɗum tolo aɗa andi godi tolade woni helde tolade wona helden tolade ko tan ko kirib tawa sa heeli ɗum feccota koto feccota ga sirata ka heddi ko barɗo joom suudu muɗum to yang mi yeehi nayam majji mi yiiloyima mi yiitani mi ardi e ɓernde mettude fitina heewi e yam mi nangui joom suudam mi wari so haaɗe warde tan eɗen mbawi wiide ene semori mataw jomum ko ni walla ko na kono ruttade mbara mbaɗa ɗum tale aɗa andi kam on so wiyama wonde ƴettani dorog ha ngaka min mi gonɗinta o suka mo ganduɗa hoore maɗa battiɗo ɗo Grand Yoff ɗo
windi ɓatake ha gayni mbaɗa selli hay goto mi wondani e caɗele ito fati ga en komi haaɓi gurdam aduna ono sifori hande ni tan wona gonga ala ko daɗɗi less ala mi gonɗinani mi jaɓay gonduɗo e hakkille kay liggorta ko ɗum kala mo jiiɗa ene waɗa wone gueɗe ando liggoraki hakkille muɗum liggori ko ɓernde pular noon wi ɓernde ko gaño jomum eyyi ɓernde ko gaño jomum ndim leydi ndi Sénégal naaɓe puɗɗi suusde loi suusi police suusi gendarmerie ko Ablaye Wade suusni ɗumen nde o wiyata wonde police ji ɗi gendarme ɓe haydara ɓe gonani koɓe yimɓe tan no moɗon ni soɓe attaqué on attaqué ɓe soɓe berlima on gaz uji kocce kaaƴe berlito ɗon soɓe pi on joftoɗe Ablaye Wade waɗi ɗum slogan sukaɓe nangti hen ndewi hen Sonko ari kañumne adde slogan muɗum gatsa nangude président waɗa ɗum gane sila ɗum adde cocktail molotov 20 000 suka 40 000 suka mi rendini ɗum jehen pare jaltino hen toon président de la république slogan oɗon Ousmane Sonko addi ɗum hande o sukaɓe gaddi slogan goɗɗo et pourtant koye laamu mabɓe Sonko violeur ko sukaɓe gaddi ɗum ko slogan ji ɗi gandanɗa hoore maɗa kala yonta garɗo ma arde slogan muɗum slogan foof noon mo gaddanoɗa yataw an de a daɗɗano slogan ɗum ɗo de wonko findinta yimɓeɓe de wonko findinta yimɓeɓe findinta yimɓeɓe an foof e yidde laamu an foof e ɗaɓɓude laamu an foof e wonde e campagne électoral yiilade laamu yiilade hunde e leydi hoto addane haalde ko boni hanki wonno ko kala candidat ko lelnude programme somi heeɓi mami ustu maaro mami ustu luwas goto fof ma dañ galle yeehi ha ɓen batti toñde ɗo Ablaye Wade so tawi mi heeɓi woni président mami adda noon usine aji defoji maafe defoji maaro e liɗɗi ko bouton tan mbaɗa ha ko maaro e liɗɗi jiɗɗa maaro e liɗɗi aranma maafe domoda cohlumi maafe aranma kala ko jiɗɗa donc ɗiɗon slogan ji so tawi en ƴeewi ko wayno Abdoulaye Bathily en landin sawane en ɓe mbiyatno ko jallarbi ɓe mbiyatno ko soppi ko ɗum wonno slogan ji muɗumen c'est à dire ɗo namdi mami ɗo eɗo parɗa ɗo jalni ko yanta hen woɗɗodiri kono waktuji men gasi haala woɗɗodirani par ce que ɗum ɗon foof addi ɗum koko mbiɗa ko koko maha ko e sukaɓeɓe ko wargoji ɗi addi ɗum bartali ɗi ko ɗum addi ɗum mbimami noon bartali ɗi e ɗumanaji ɗi wonko addani sukaɓeɓe e yimɓeɓe hankkadi yettade ɗon wonɗo fuɗɗi kala ko jiiɗa ko waɗi hande jafɗon kala ko jiiɗa ko waɗi hande hoto ƴeew hande o ƴeew to ummi to waɗ ndewmi tekel mais Modabo waktuji men koko gasi ha laaɓi en nanna tan ko Brest Togoso tan en jii lawɗinama walla suwa parti mo Macky Sall APR Alliance pour la République o saaha jogoto intérim o ko maître Sidiki Kaba ɗon ɗo sikkeno Amadou Mame Diop mbaɗo no Ablaye Daouda Diallo en hayso tawi ɓe cuwa ɗum sinude kam ko kanko o saaha jogui intérim landa mo Macky Sall APR eyyi ɗum yalti en gandameta ko gonga walla wona gonga jopanoma Amadou Mame Diop ha fuɗɗi mission ngaji muɗum e ko nandi hen kono noon jenaneɗa kala ko adda e nder APR to banggue gardigo so wona Ablaye Daouda Diallo ardi yimɓe Ablaye Daouda Diallo jadata hen walla APR hewɓe APR jadata hen mbaɗa andi kam hay sinno APR naɓe wasata yaaduɓe hen kono yimɓe Ablaye Daouda Diallo jadata hen pourquoi parce que ɓe jiiɗi ko Ablaye Daouda yo ardo parti o goto fof yiiɗi koyo yimɓe goto fof yiiɗi koyo leader mum arto ɓe mbiyata ko Ablaye ko militant numéro 1 a faami Amadou Mame Diop yimɓe muɗum jiɗata koyo ardu kono noon ɓeye yimɓe Ablaye Daouda Diallo e yimɓe woɗɓe ɓe mbiyata ko Amadou Mame Diop ko garɗo joni hono no ɓe mbino Amadou Bani jeeya kay sosɓe adde mais ko woni ko logique hannde ce qui est logique poɗɗo ɗum ardade o hakkillaji fof kam nanguino ko Ablaye Daouda Diallo ko logique ɗum ko logique walla ko yidde non pas yidde mais yiyande yimɓe ɓe ala ko yiyande ma an tan bisimilla hay ko addani wonɓen salade rewde e caggal Ablaye Daouda Diallo ha petti bafe jalti jeehiɓe ɓen kay wona miijo muɗumen
heddi ko hande o Macky waɗanno mission ngaji muɗum koye Amadou Mame Diop. Amadou Mame Diop natti ko Sidiki Kaba. Allah andi meta ko Sidiki Kaba walla wona. Kono kam woni yiɓe wonde ko kanko. Kono noon so hayso woni Sidiki Kaba, Sidiki Kaba wona militant numéro 1 APR. kadi beele ɗum ala ko jogori bonnande ni APR. Ko wiyete militant numéro 1 ko so tawi ƴeewi wodani goto maɓɓe fof wonɗo ummi. Goto maɓɓe fof wonɗo ummi. mawɗa men mbaɗanni men gartoy hen nde tawno ma ɗum waɗa avancé no fewi ma en dañ opportunité noɓe mbiyata ni fartange wawde jumpude hen no fewi no fewi militant ji men gasi ha laaɓi mawɗo Abou saɗa jogui ko mbaynortoɗa e bandiraɓe men salminteɓe on saaha yimɓe mbawa uddude yewtere nden. eyi salminteɓe hande ko yooɓe jaafo en tan kono eɗen gandi kam wonko dooki en ko dooki en ko so tawi yimɓe ɓe ɓurani tinnade liggori hakkillaji muɗumen ballitori wonɗin miijoji sa renaki tan wodata ko bonni ha heewi ha ɓuura ko bonni ko mi nani hanki walla hecci hanki yimɓe Farba Ngom ene mbiya wonde ndendini 19 million pawɗi 345 ujunere pawɗi 1jeetati nogas ene wawi hande o tawi ɓuuri ɗon wiide wonde eɓe mbaɗa solidarité pour ƴettande Farba comme avocat ji muɗum kono ɗum ɗo no famɗi 19 million yoɓani avocat goto ala ko haal noon pôle d' avocat kene wona avocat ji jeetati walla jeenayyi ɗum ene famɗiri ɗumen e ko heddi ko so tawi pelli heɓe mbaɗa ko wayni en yoɓe jaltin kalis eyyi yoɓe jaltin kalis walla ɓe ndecca eyyi kono noon ko initiative moƴƴo ko hollude wonde kamɓe eɓe gondi e Farba ko hollude wonde kamɓe Farba won ko gollaninoɓe kono min de ko mbiyanmi surtout e nguɗo laamu yoɓe liggo ɓe ganda leydi ndi yimɓeɓe ko tampuɓe yimɓeɓe ko lorluɓe yimɓeɓe ko heyɗuɓe yimɓeɓe ko ɗomɗuɓe ayi ɗiɗo enquête aji ɗiɓe ndewi ɗiɗo projet ji ɗiɓe ndewa ndeɗo ñawore ndeɓe mbaɗa ɗo henne e duuɓi tati ɓe gaynata ɗum soɓe ndewi ɗum haydara ala koɓe mbaɗata ɗum ɗo oɗo dossier moɓe ƴetti soɓe ndewi ɗum hay nokku ɓe jahata ɓe ɓeydana koye mabɓe añɓe ɓe ɓeydana koye mabɓe caɗele ɓe jorta caɗele e nder leydi ndi kono noon ko wasiyadeɓe kamɓe ɓuurimi gandal ɓuurimi hakkille ɓuurimi miijo ɓuurimi fofof kono minne kalanmi ko yiddam yoɓe muñ ɓe muñana yimɓeɓe ɓe ganda ko kamɓe jogui leydi ndi neɗɗo a tottiraka leydi ya rewe miskineɓe tan aɗa fiya a tottiraka leydi ya rewe miskineɓe aɗa soka a tottiraka leydi ya rewe kala joguinoɗo mbuuɗu buɗɗiɗi mbiya aɗa heɓtana ɗum mbuuɗu te an aɗa jooɗi e dow million ngaji maɗa a wiyaka haydara woni ɗum tuggude koɓe jooɗi koye joni sowona président de la république mbaɗɗo déclaration muɗum patrimoine muɗum ko heddi ko hay goto lebbi jeenayyi hay goto e mabɓe jaɓani wadde déclaration de patrimoine muɗum duttoɗon mbiyon wonde ndimno jogui million o sa yo ndimno jogo million yomin ƴeew million ndimo te an a jaɓani haalande ndiɓe ko joguiɗa bandiraɓe gonga ala sariya leydi ndi koko boni yo Allah dandu en noon walla en ha yimɓe garta e lawol poccugol e lawol moƴƴol bisimilla a jarama mawɗo Abou Gaye min beltanimama no fewi no fewi e en calmini en jetti noon omo ganduɗa ko ñanden komi jumɗo e ine makko omo ganduɗa ko Dembel Sall jeeyaɗo to Ndulumaji ko kanko mbimi mboɗo heewi ɗo jiyami omo vraiment ɓe mbaɗa ɗum ko format MP3 wawde wadde ɗum partagé dente ɗe nde ɗo yewtere e jewte kewɗe baɗɗe gartam dendagal ɗe ganduɗa ene mbaɗe e radio ji walla téléji kankone ko dariɗo e on fannu no fewi no fewi kanko mo ganduɗa ko Dembel Sall en calminimo en juurimomo en jettimo no fewi kankone darde makko ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin gaddanno moon e yewtere moon nde ganduɗa ko lewlewal communication e ñalawma mbiyen hande o en jetti noon omo ganduɗa ko Ali Fall to banggue réalisation e caméraman e ko way noon hande ko kanko waɗi ɗum assuré en calmini omo ganduɗa ko Djibi Diop ko Djibi Dia ko kayi mo ganduɗa ko hewno wonde ɗo ɗum noon équipe o kala kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe e juurimaɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min dokka moon aadi talata pawɗo so hawre welede Allah on jarama.